Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yawpindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba adama nde kala min bisimon e kelle gadane roɓe jayndeji talata 14 lewru janvier 2025 bisimilla mon e kelle gadande roɓe jayndeji puɗortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal jayde Le Soleil ɓe garti koye jillu mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko toon to leydi Mauritanie lamorgo to Nouakchott. Jayde Le Soleil arti yiide Dakar Nouakchott willa machine ɓe garti yiide wonande on pont mo Rosso ɓe koliti noon wonande to banggue golle ɗe e nder temedere kala hen capanɗe tati ne wayno o saaha nana jara yesso no hannirta ni kono ɓe garti yiide wonande mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko ne wayno ɓen ɓe ganduɗa ko patronat leydi Mauritanie Ousmane Sonko jaɓɓimo ɗumen kono kadi wawde udditande ɗumen dame ɗo e nder leydi Sénégal. Jayde Rewmi Quotidien ɓe garti koye rapport de la Cour des comptes sur les finances publiques kanko Ousmane Sonko o arti e yiide wonande caɗele to banggue wonande faggudu leydi Sénégal o arti e jillu makko toon to leydi Mauritanie o arti e ko haalaji ɗi o haalno e caɗele faggudu leydi Sénégal no ɓe tawiri wonande leydi ndi ni kono o arti kanko Ousmane Sonko yiide Jayde Rewmi Quotidien une visite à forte odeur et gaz et de pétrole à Nouakchott ɓe garti noon to banggue wonande artude e ndelam kuɓɓam ɗen jewte patam lame koytno to banggue wonande e koytno to banggue gaz kamɓe pétrole ɗum waɗi hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie to batte wonande ɗen golle. Jayde Direct News ɓe garti koye kanko maire mo Louga Moustapha Diop mo ganduɗa ko plainte tawi rewira ko escroquerie ko biyete medde jeeɗiɗi millions e koppeje men franc CFA ɓe garti ɗon ɗum ɗon koye tuma tigui nde président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye yano ziyara mum toon to Louga to Ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar ɓe kolliti noon gonen tigui o weɗori jungo mo ganduɗa ko maire mo Louga Moustapha Diop nde wata tigui tawtude majorité mbo Pastef beele ɓe mbawa gollade ɓe kolliti noon ko nden tigui haalulaji ɗi gummi ha saabi omo ganduɗa ko biyeteɗo Tabaski Ngom holliti noon wonande no rewro Ousmane o mo ganduɗa ko Moustapha Diop koppereje gabbiɗe e temedde jeeɗiɗi millions e koppereje men franc CFA ɗum noon koye tumande ɓe gonno e campagne électorale koytno e ɗin sumgoji suɓaɓe dental to Assemblée national. Jayde La Dépêche ɓe garti ko e to banggue wonande conférence des présidents de l'Assemblée nationale ɓe kolliti hande o noon ma won jonde ɓen ɓe ganduɗa ko conférence ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui gardi toon to suudu sardiji leydi Sénégal tawi noon ko ƴewtade ko yete ko wutte hormo kanko Farba Ngom caggal noon nde o tuma e on temedere e nogas e joyyi milliard e koppereje men franc CFA. Birahima Seck mo Forum Civil holliti holko saabi parquet o waɗani ko yete ko communiqué to banggue wonande ko yetno e en caɗele goɗɗe ɗe ganduɗa noon ko kaleteɗe holko saabi tan ɓe kaali e on temedere e nogas e joyyi milliard to saaha noon mo ganduɗa Ousmane Sonko haalino e 1000 milliard mo ganduɗa nanaɗa ni e compte bancaire. Jayde Révélation ɓe garti ko e parquet financier ɓe garti e immunité parlementaire mbo kanko Farba Ngom ɓe kolliti noon o saaha noon ne wayno o saaha ne joofe ittude wutte hormo kanko Farba Ngom beele o wawa notade lawol kono Révélation arti e ɓen ɓe ganduɗa ko wuroɓe caɗele kisde ɓe ganduɗa ko yete ɓe ɓen ɓe ganduɗa ko SDF woni sans domicile fixe en ɓe ngala to yete to banggue kotkiji taweteɓe laabi tawi ko hen no wayno ɓe ganduɗa ko hotɓe e nokkuji kam e laabi ɗi ɓe kolliti o saaha noon kisɗumo ɓe guurata to banggue wonande jangol teskogol ɗo e leydi Sénégal walla mbiyen e lamorgo ngo ɓe garti kamɓe Révélation to banggue wonande seppo ɓen ɓe ganduɗa ko taxi zone noir en habɓuɓe tekke boɗeje artuɓe noon e caɗele ɗe ɓe guurata ɗiɗo sahaji. Jayde Source A ɓe garti koyto banggue wonande caggal nde kanko Ousmane Sonko heeɓi rapport Cour des comptes kanko Ousmane Sonko yiide Jayde Source A Sonko souffle sur les braises kanko Ousmane Sonko holliti wonande haala ka o haalno e septembre 2024 to banggue ayawo bonko to banggue caɗele faggudu leydi Sénégal no ɓe tawiri leydi ndi haɗum saabi o tuumi hen kanko Macky Sall e yadiɓe mum ɗum noon aduno poɗe ndure to banggue caɗele haɗum ni saabi kanko Ousmane Sonko holliti wonande so tawi ɓesguji ɗi liiri on rapport Cour des comptes maɓe jiyan ɗumen ko guite mumen caɗele no ɓe tawri leydi ndi kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko ɓennuɓe wasde haalde gonga to banggue no gacciri ni faggudu leydi Sénégal ɓe garti élevé
imminente de l'immunité parlementaire mo député maire de Agnam Farba Ngom ɓe kolliti noon ɗum ko caggal nde o tuma e on temedere e nogas e joyi milliard e koppeje men franc CFA jayde tribune ɓe garti koye kanko Birahim Seck mo Forum Civil o arti yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kayitigi ɓangguini on temedere e nogas e joyi milliard to banggue wonande pôle judiciaire finance ɓe to banggue wonande ɗen koppeje ɗe ɓe kaali kono kadi eɓe poti haalde to banggue wonande on 1000 milliards mo Ousmane Sonko gonnoɗo tête de liste e tumo tigi nde ɓe gonno e campagne électorale e sungoji suɓaɓe dental ɗin 1000 milliards ɗi o haalno alay saago ɓe mbawa wadde hen witto kono kadi o arti yiide holko saabi kamɓe ɓe ganduɗa ko kayitigi e goni wonande parquet o ɓe mbaɗani communiqué e witno noon e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ko kaletede o arti noon e yiide alay saago laamu ngu wawa ɓeydude taaɓe kono kadi o ƴeewa no o gollirta ni beele ko witno noon to banggue wonande ko ɓe mbiyata ko transparence jayde tribune arti hen jayde l'observateur ɓe garti koye kanko Ousmane Sonko o arti e on rapport Cour des comptes yiide jayde l'observateur Sonko o arti e l'ampleur des dégâts et les observations du ministre des finances ko witno noon to banggue écartuji des écarts considérables sur le financement de la dette caɗele faggudu leydi Sénégal hay ñamale ɗe jogui to banggue faggudu leydi ndi ɗum saabi ɓe gollitini ɓe garti e on parquet financier mo ganduɗa haali on temedere e nogas e joyi milliard tawi ene lolli hen inde Farba Ngom tumaɗo hen ɗum saabi jayde l'observateur ɓe kolliti jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal windi ɓatake fewde e hoorejo suudu sarɗeji leydi Sénégal nde ɓe yittata wutte hormo kanko Farba Ngom maire de Agnam jayde l'exclusive ɓe garti koye dollugol landa Pastef ɗum woni bedgol jungo El Malick Ndiaye tumo tigui nde wanno jillugum toon to Louga ɗum saabi noon addi finitere kam e tikkere mawde wonɓe ganduɗa ko taweteɓe e landa Pastef militant ji ɗi kolli alay sago ɓe mbawa ha joni wawde accude ko yiyete ko ɓen ɓe ganduɗa ko aroɓe ene juppo e landa Pastef ɓe garti e kan haala jayde l'observateur kano ɓe garti Birahim Seck mo Forum Civil woliti yiide wonande oɗo saaha nguɗo laamu waɗata ko yiyete ko 2 poids 2 mesures ɗum noon ko caggal nde ɓe mbaɗi ɓangguino ko on temedere e nogas e joyi milliard e koppeje men franc CFA holiti holko saabi ɓe kalani e on 1000 milliards mo Ousmane Sonko haalno e tumo tigui nde wonno e campagne électorale jayde le républicain ɓe garti koye kanko Ousmane Sonko o arti e haalde ha joni e caɗele faggudu leydi Sénégal saabi jayde le républicain holliti le premier ministre Ousmane Sonko annonce une situation catastrophique mo leydi Sénégal jayde enquête ɓe garti noon koye dossier hoyitno noon e quête de prise de poids ɓen sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa ko hutortoɓe ɗin produit ɗi ganduɗa ko batte ɓeydugol ko yiyete ko sembe mumen mbiyen poids ji mumen ɗum saabi ɓe garti yiide caɗele ɗe ganduɗa ene heftoɓe hen hani ko ɗum battinta ko e to banggue ɓalli mabɓe ɗum adda kadi ko wiyete ko ñabbuji ɗi ganduɗa ɗum hefto kamɓe rewɓe ɓeyata jayde Sud Quotidien eɓe garti koye procédure de reddition des comptes ganduɗa oɗo saaha fuɗɗama ɗum saabi noon ɓe kolliti o saaha ne wayno assemblée nationale heeɓi golle to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko tumaɓe e yoga e won caɗele ɗe ganduɗa ko ubbitade tawi koye ballal rapport Cour des comptes ɗum saabi jayde Sud Quotidien holliti yiide assemblée nationale entre en action jayde point actu ɓe garti koye Farba Ngom Abdoulaye Seydou Sow e omo ganduɗa ko Dahirou Sarr ɓe ganduɗa ɓe kolliti o saaha peɗeli ene jofo ɗumen ɓe kolliti ni kamɓe point actu o saaha Farba Ngom ne wayno caggal nde waɗa réunion des présidents e kihiɗe hande o ne wayno maɓe jooɗo hol jaɓɓal mi waɗata gam ittude wutte hormo kanko Farba Ngom ɓe kolliti Abdoulaye Seydou Sow ko tumo tigui nde wonno ministre de l'urbanisme to banggue golle ɗe pewani ɓe kolliti ko ɗum woni ko jofira Dahirou Sarr e on galle mo ganduɗa ko kala gonɗo mawɗo gardiɗo assemblée nationale ko kay jogoto ɗum ɓe kolliti noon ne wayno omo tuume e on galle mo ganduɗa ko yeyde ɗum walla codgol mum jayde point actu arti hen ɓe garti kamɓe point actu ha joni e on mo ganduɗa ko Moustapha Diop mo ganduɗa ko dewiraɗo ko yiyete ko escroquerie mo ganduɗa ko Tabaski Ngom biɗen e rewramo 2 millions e koppeje men franc CFA bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomo ne kelle gaɗane roɓino jayde je subaka hande o min dokko naadi Allah bo janggo so hawre welede Allah.